caggal de président Macky Sall yilli diwan mo Matam woni hen fodde balde didi walla tati ñande sappo e jeeɗiɗi lewru ndu gonden ndu o yillima commune bo Horkadiéré tawi woni sababu garagal makko ɗo e nder commune Horkadiéré ko uddide pom Ganguel Soule pom mo gandanɗa hoorema uddita koye tawtorede gardiɗo commune o kono Daouda Moussa Dia premier ministre à l'Assemblée nationale caggal noon de pom uddita ɗon ɗo Ganguel Soule e tawtorede dennagal yidɓe e sehilaɓe yaadiɓe Daouda Moussa Dia e Macky Sall ɓe deggodiri dal bon ko gotol immade ɗon ɗo pom ɗo faade toon to Ganguel Soule tawi woni sababu yaade ɓe toon to Ganguel Soule ko yurnoyade e sunnoyade galle mawɗo pinal mo gandanɗa hoorema ko galle Cheikh Moussa Camara mo Macky Sall waɗi hen kalis kewɗo tawi jaaru mum tolnima e temedde 2 millions e kalis meɗen CFA ɗum ɗon ko gam dollude e ɓeydade feññinde golle kame dendagal darde nde Cheikh Moussa Camara darino to banggue jangde eko nandi hen ɗeɗon golle kadi walla ni oɗon jilluɗon to Ganguel Soule waɗi koye tawtorede Daouda Moussa Dia e hoore mum nde tawno ko kanko ardi lappol ngol kanko bismi Macky Sall Monsieur le maire Daouda Dia, premier questeur de l'Assemblée nationale. Le fait également mobilisation. Je salmine Arona Mauni, Arona Moussa Dia. Je salmine bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe fof. Wima ko banan debbo kan woni gila ko ɓooyi. Madame Aminata Kardiatou Ba. Mariam Kane. on fof mboɗo salmina wonɓe ɓe fof Alassane Thiam woni maire Bokilaji historien waɗi thèse makko de doctorat e Cheikh Moussa dande an noon aɗa fonno hen namde hunde seeɗa caggal nde imma ɗon ɗo Ganguel Soule dalbol ngol ko gotol ɓe pay ko toon to Padral Wuro Siré sababu mabɓe yaade toon to Palal ko juƴƴinde hayre adide gam lawol dande maayo lawol ngol ganduɗa hoorema guila 1960 faade ñalawma hande o ala foof caɗele ɗe jeyaka e nder ngol ɗon lawol dennagal hooreɓe mennoɓe ardade leydi Sénégal kamɓe kala ɓe kollanoma ɗeɗon caɗele walla ɓe goytanoma ɗeɗon caɗele ha Allah hokki hande o tomal e fartange ko Macky Sall juƴƴini hayre adine ngol ɗon lawol ngol ganduɗa hoorema jibini seppoji kewɗi jibini hallullaji kewɗi kono hande o ene wawi wiyede wonde fawade eno Daouda Moussa Dia wiiri ni so tawi ɗum ɗon ko koyɗol wonti gonga e mawɗo leydi Sénégal ɗon ɗo Padalal mawɗo leydi ndi holliti tigui rigui cehilagal kame jiidigal hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie guila to pinal aada coñce en ko nandi hen ɗum woni ni o haali ko wiyete ko to banggue coñce fuutankoɓe guila excellence min calminima min bismimama min jarnimama e kala ko mbaɗanta Fouta min jarnimama ko mbaɗanta département de Kanel joni ko ɗo pawɗa première pierre lawol Dande Maayo ngol ganduɗa ɗum ɗo guila indépendance yimɓe Dande Maayo koɓe ene cahli ɗum ene namno ɗum hande on goɗɗon koyɗol hande wonti gonga ɗon ɗo Padal ɗo ko caggal nde o juƴƴini hayre nde o waɗi yewtere nde o fonno yewtinde ko ɗon o sorti wonde e daalabol makko ɓe dagani ko toon to pont Wendou Bosseabe sen cifnino bandiraɓe hakkude Wendou Bosseabe e po e Ganguel Soule eɗen gandi dawal pomuji ɗi wona hunde woɗodirde no fewi kono ko ɗon ɗo pont Wendou Bosseabe ɗo ko ɗon kadi mawɗo leydi ndi udditi ɗo oɗon pom kañumne waddi kadi rewede hono pont Ganguel Soule o ni caggal nde o immi ɗon o fayi ko toon to Wendou Bosseabe
Wendou Bosseabe wuro premier questeur à l'Assemblée nationale Daouda Moussa Dia o darti ɗon gam salmodirde militaji e sehilaɓe wonduɓe e Daouda Moussa Dia ɓe arnoɓe jaɓɓademo e bismademo ɗon e nder wuuro Daouda he caggal muɗum o immi ɗon o fayi ko toon to Horkaƴere guelleji Biram Demba Dogo wuuro ganduɗa hoore ma ko ɗon siège mairie ndi ko ɗon jooɗi walla mbiyen mairie ndi ko ɗon jooɗi e gardugol Daouda Moussa Dia premier questeur à l'Assemblée nationale caggal nde o jaɓɓa ɗon caggal nde o ari ɗon ɗo Horkaƴere. Le premier questeur de l'Assemblée nationale, maire de Horkaƴere, Daouda Moussa Dia.